Dañɗo e Gammbo honno nyade kala tindodiren tintodiren mi hutoroɗo bindol so yiɗi wonta mallol kono jabane kam waaju mo timmani e kudol ko kaalaten ɗo ko tawɗen ko e konngol kono bandamen wana tawede e gorgol kono yo laab en jeeyangol ɗo tindol ko wumti hakkilanteɓe men dartani en ngol so wonani ina wona so woni ina wona ngati gurdam fof ko tindol Dañɗo e Gammbo hayso jibidinaka ɓoydi jinnaɓe mabɓe cattodiri koddi nde yonti jangde Qur'ana Dañɗo e Gammbo naddi gila e pamari duuɓi mabɓe ko ceerno yaajuru halfina on ko keɓidiɗo jangde e jangine yaajur ina teddina to yahano atta fof ko e makko omo heptina ko o joom jimme e fannuji kullin ceerno ko ɗoftaɗo haymo yiyani ala majjuɗo tuugnaɗo duuɓi kitale jawti baydaji gonti sanɗaji Dañɗo e Gammbo ko fuɗɗodiɓe jangde jofnodiɓe ha batti halfinede ɗowde needi e jangde baydaji kono yimɓe e jikkuji men pamdotako ko hawniɓe nde yonti ɗaccidede sanɗaji gonti sernaɓe labaɓe ceerno yaajur felliti ɗaccidde Dañɗo e Gammbo goto goto o adi noddude ko Gammbo tan e suuɗnde o ñaagui ɗum ngal ɗo ballal fewde e musidɗo mum Dañɗo ndeke kadi musidɗo Dañɗo ala ko tini hay batte e ndeno hunde ceerno ɓamti tinno Gammbo ariya nder fawru ɗo ko ceerno haalata sasa nani lo hen kala ko tawɗa e fawru e ko kattanɗa ko mbaɗɗa hen kala ko musidɗo maɗa Dañɗo nawata ete yanani waɗata duttal mami wattor kala ko cuɓiɗa bandiraɓe musibbam ala noon majjuɗo e mabɓe ceerno ko galo ko sohlirta hewata fawru ndu ko dak cammeje kaalisaji kam e kanŋeji e ko wona ɗum gasdata Gammbo sajjitima sasa naati e fawru ceerno mum omo wiito Dañɗo malaka nde gonmi lowanowo ɗum kiitaɗo bonɗo holli fayida maɗa saka mi tampan ma jawdi mbeɗe rusa o feewi to cammeje omo ñooka seeɗa seeɗa ha heewi e sasa o jubba kadi seeɗa e catta kunal e kanŋe e kaalis o weddi heen kono hay ɗumni omo fasa o fewti to ceerno omo wuundi sasa biiɗo tef cammeje ƴeewi mo haɗano ka hebbinde mo kaalisaji e kanŋeji e goɗɗe cuɗaje ceerno ɓamti a jarama Gammbo almudam tedduɗo kono haɗo ceerno yurnitaki ko o lowno e sasa joñanammo to kaggu suudam to hami namdoma joni noddanam Dañɗo an ya jokku e golle ma Dañɗo ari naati ɓadima ceerno e teddungal mum ceerno rokkimo kadi sasa meha yo fewto fawru mum o yamirimo yo low hen ko o wawi tawde toon e ko haaja o hollitimo komi jiɗɗo ɗaccidde musidɗo maɗa Gammbo mo ganduɗa beele o daña ko o wurdi kankone hade makko wawande hoore makko joni noon heddi koye maɗa sasa kaɗo attata koye makko ete kala ko cuɓiɗa duttal ala hen mami tesko Dañɗo ina miijo ina micco ko gasata e sasa ina yimto kooli hande de Gammbo malama hani no tawa ceerno tottimi ko limtinɗi e sasaji mi hebbina ɗi haɗi mbiya tef kanŋeji e kaalisaji ceerno noon betti kam somi tintiɗo mi yooɓo hayso ko tasaji nde Dañɗo naati fawru yaɓani ko kanŋeji e kaalisaji ina ñooka e sasa ha wi tef nimsitani
kono ina hamto ene yinno wadde ko ɓuri ɗum dañani arti e ceerno kañumne ina wuundi sasa leltani omo faha teddedi kono omo hamto yonani yiɗande musidɗo makko Gammbo mo yidde makko e mum famɗani nde o yetti ceerno on ɓamti a jarama almudam nde ɗoftiɗami kono jonto sasaka hande namdi mami kala gaddanami ceerno arti e kafeejo mum ha waɗi balle ina deƴƴi kono yejjitani ceerno yaajuru nodditiɓe ngare mbeɗa sohli on leelani ɓe ɓadi e ɗoftagol teddinaɗo ceerno mabɓe ceerno ɓamti jeehe gadduye sasaji ɗi lowno ɗon ɗi ɓe paami ndeke yaajuru e yaajede mum gaajoraki ɗi nde ɓe ɓadini ceerno sasaji e ko ɓe lowno e mum Gammbo e Dañɗo kala ina miisto no goɗɗo on jaɓɓorto sasa mum ndeke ha ceerno wi oɗon gandi ko woni mi felliti ɗaccirde on joni wana mone mon kala lowino sasa mum joni noon ɓameɗi nawon moni fof yo naw sasa mum e ko lowno e mum jeehe mi yaafima on moni kala lowani hoore mum arsuko mum tawde mone mabɓe kala ina andi ndeke ko lowno Gammbo heddima ina saɓɓito ndeke ko hoore mum fewjantuno kono Dañɗo ko arsuɗinɗo ndeke ko jam mum arti e mum heddi ko enenne jangiroɓe aduna ko Mamadou Demba Sy soccotono tinno bandam jiɗodiren jaggodiren ko jam hakkude men hani ɗo ko ɗo Boobo Loonde jabtorino no ñande kala jiɗɗen ko tinde e finde e tintude ko feccota ko ndenden ko ni nelaɗo geno wasorino ko wurdano Boobo Loonde Nouakchott ñande 26 lewru joya ɓuru woni mai duujal hitande 2024